Soguba Sare Nayere Wuro Gayil Jetti Amadou Wuri Diri Adama Baba Tongo Samba Abdoulaye Dingirel Sakkebe Beddeyel Ñaajoɓe Cirukal Jama Cirukal Mangal ɗo mawɓe nden tan non juula ma mbiyengo kumballi takko cangel ciwat sare winode nana wondu nana woytoranu so wona kolli belɗe e buubaji bawɗi jewɗe sabari kono kadi kongo aljanna remoɓe awoɓe e aynaɓe bele ndendi fuutaji Bosoya nokku Abdul Mawdo Abdul Tokoso Abdul Gadir Kan e Abdul Bokar Kan nokku Ali Tokara Ali Dundu Ali Mamoudou Sowa wiya Ceerno Molle nokku Elimari Ndiaw e Ndonde Samba Nayya Ngiril worɓe jonge cikkitte taniraɓe Binta Maram Boy ɓe gawrani duƴƴi dasani dolingaji jaɓɓe lammi kadi gila e gumbode ngenare dade gelode nokku Farba en fikki law Samba lawaki mere law laawi condi yejiti cengle ɓe mbi wona jiiɓari ko heñare walla hakare ngo wiyama kadi magama e litama ko hinde safalɓe wiyete noon dow e cali ko leyɗe mbiyete noon cali diide cali daade jeydi golle nammani to funnangue wuro ngo ko Genale Sidi Sarif tanum nelaɗo Allah tanum neldaɗo gonga hirnangue wuro ngo ko Genale Modinalla Ibrahima ɗe pecci tulal jaran e tulal keɗele tulal toɓaraga janga dira e koso dow dira sa darima e tulal jaran conoɗa ko beeli jeeri amen jeeri seeno jabbade suunde anda feelay beelel Moussa beelel Oumar Guiɗo Allah beelel jaran beelel Fadama wendu Kowri jammi Sammatal wendu jammi kono kadi ko wendu Diŋale e comde wendu Mayram Samba e wendu Ceerno natnen hankadi ni Lugere Ceerti sen gummitima Lugere Ceerti en takkima wura Pale Jowol naɓe nan ɗon Jowol e Yowilode Tekkere Libilonde accani dondiɗo ɓennen e Jowani Toro ngaren e tufde Bala Fongoyol ko tufde wiyete noon ko ɗon tawnomi dawɗo Mayram Tan Baydi Ganna sen ɓenni ngaren e Koole Baya Babou Abdoulaye Baya lekkel jeere waalo hakkunde Wempejere e Bere kamɓe tufde Ceerno hirnangue tufde Ceerno cangol ngol waɗi calti ɗi kadi kawritoya hirnangue mbargo wuro Lugere Demba Daado e Pahol ko ɗon goni sen ɓenni gartanon koye tufde wuro min tellota ko e mbal waldi taw mi yahani rewo Kumballi to beelel Hammadi Ɓulli e funnangue wendu Baydi Ceerno ko ɗon ɗoje murtode ngubi pirli nehande mi yaɓana tulal keɗele sa darima e tulal keɗele kuccitta koye waalo ngo kadi ko jeeyi amen ɗo ɗo darimi kuccinmi koye sumayuji
sumay jeejugol sumay modda sumay kallu mi reway cangol ari yande mi womo caski malal balla mabal fimbo mi sakko yo e caski malal ceedel taw mboɗo fay dundewal hirnange dundewal ko kolangel aali siidi mi juway cangol ciikowol cangol kowol mi ɓernay paliba e hersi allah yuwedeede mi yaɓana dancandi furda ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe dancandi fooli gadidi waltude waɗi kamɓe mi arta e gallaɗi kooba sayge yuman jelen kooba mbuula kooba tolla baja wasa ngurango tende fuse ŋaale yarde delloje mi yillo ñigali bange worgo ñigale weedi koyle e nammade mi yara e ɓundu samma mi arta e gallaɗi kooba mi juwa cangol siré suudato ko ngol kadi ɓe mbiyata barul abou samba diawli mi daro e kolengal sala caski samba ali ko ɗon woni joni kadi mi arta e kolengal biddel korɓaɗi kolengal rasta laaɓani waɗi ko nayi ñaami baali ɗi kalaka mi sakko yo caski moƴƴo samba diawli mi dar yo luggere manna luggere yooli laana yoolori koye manna mi yeccito mi fota sabbu allah bange worgo takko yero bona lawi fimbo e jeejeji fimbo yalal ɓe sembe fimbo toroɓe subalɓe fimbo ñeñɓe e gallunkoɓe fanorte mi arta kolangal biddi mi daro e bonni golle mi refta guesel baba kowri bamum takko kowri mi taca cangol wuro ko ɗo woni magam lollirde Ndiaye Seydou Amadou e vidéo men ɗiɗaɓo to gacito ko Mamma Abou Gaye eskey Fouta eskey gandal ko Baba Met Ndongo mbo fana ndoro galle Allah addanno on ndeɗo yewtere e Fouta meɗen